La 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 la. Akhi, siɗɗo an, wakkilor joomi ma. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة هم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا. يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض. أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وارزقني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, oɗo Allah waɗanɗo en dabbudeeji ɗoftaareeji, o waɗi e dow muɗum njoddiiji heewɗi e tokkirɗi. Ise woni dow oɗo annabaajo tedduɗo, ɓurɗo moƴƴude e ɓen taariiɓe suudu Kaaba ndun, daroyi Arfa e Muzdalifa. Oɗo annabaajo waɗɗo heen du'aaji tedduɗi wonande ɗee ɗoo mofte. En torike Allahu Lanɗo, yo Allahu ɓeydu jam e kisal e teddungal e dow oɗo annabaajo e kala jokkuɓe laawol makko ngol hadaral ngal daro. Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru. La ilaha illa Allah, Allahu akbaru, Allahu akbar, walillahil hamd. Ayyuhal muslimun, "Hadha yawmu iidukum wa farahikum wa mawsimu hajjikum wa nahrikum. Taqabbala Allahu minna wa minkum wa adama Allahu farhatakum wa sa'adatakum." Ko onon yo julɓe tedduɓe, nde ɗo ko ñalaande iidiire mooɗon e weltaare mooɗon e dabbunde mawnunde wonande nguuɗo hajju mooɗon e layyaaji mooɗon. Toriki Allahu lanɗon, yo Allahu lanɗon jaɓan on kala golleeji moƴƴi ko waɗɗon e nder ɗee ɗoo balɗe, o waɗa en jeyaaɓe mala ɓen yawmal qiyamati. Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru. La ilaha illa Allah, Allahu akbaru, Allahu akbaru, walillahi alhamdu. Ayyuhal muslimun, ittaqullaha rabbakum, wa sallu khamsakum, wa sumu shahrakum, wa addu zakata amwalikum, wa ati'u za amrikum, tadkhulu jannata rabbikum. Ko onon yo julɓe, hulee Joomi mooɗon, reenee wagutuuji mooɗon ɗin jowi, hooro lewru mon suumayee, jonniron zakka jawle mooɗon ɗen, ɗoftee ɓe Allaahu lanɗon waɗi yeeso mooɗon ka laamu e ka diina, naaton aljanna Joomi mooɗon. Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru, la ilaha illa Allah, Allahu akbaru, Allahu akbaru, walillahi alhamdu. Ayyuhal muslimun, ya man turiduna al-falaha fi dunyakum wa akhiratikum, alaykum bi imtithali awamiri rabbikum, wa akthiru min as-salati was-salami ala nabiyyikum, wa la tahjuru al-Qur'an hatta yakunu yawma al-qiyamati shafi'an lakum, wa alaykum bi-dhikri wat-tasbihi wat-tahlili wal-istighfar, ij'aluhu dawman ala alsinatikum, waghtanimu khamsan qabla khamsin fi dunyakum, shababakum qabla haramikum, wa sihhatakum qabla saqamikum, wa ghinakum qabla faqrikum, wa farahakum qabla shughlikum, wa hayatakum qabla mawtikum, washkurullaha dawman ala ni'amihi alaykum, wa tadhakkaru qawla rabbikum, la in shakartum la azidannakum. Ko onon yo julɓe tedduɓe, ko onon yo faalaaɓe malal aduna e aakhira, jogitee ko Allaahu lanɗo on yamiri on kon. Reenee, hebbinee e juulugol e dow oo ɗoo annabaajo tedduɗo. Wata on eggu, wata on feru, wata on accu oo ɗoo Qur'aana mooɗon, janngee mo soono e saa'i, haa o laatoo ko tefanoowo on, ko tefanoowo on yawmal qiyaamati. Mi torike on wi'ugol soono e saa'i, "Subhanallah, la ilaha illallah, astaghfirullah." Wowlee ɗum ɗoo soono e saa'i ka ɗenɗe mooɗon. Alɗinoree jowi ko adii piiji jowi arde e mooɗon ka ngurndan mooɗon. Gollitiree sukayaagal mooɗon ngal e ɗoftaare Allaahu lanɗo on ko adii on nawyude. Gollitiree cellal mooɗon ngal e ɗoftaare Allah ko adii on nawnude. Gollitiree ngalu mooɗon ngu Allah okki on ngun, wallon diina Allaahu lanɗon kan, wallon golle Allaahu lanɗon ɗen ko adii baasal arde e mooɗon. Gollitiree oo ɗoo tan yaajuɗo mo Allaahu okki on ko adii ɓitteende arde e mooɗon. Gollitiree ngurndan mooɗon ɗan e ko Allaahu lanɗon yiɗi yarli ko adii mayde arde e mooɗon. Yettee Allaahu lanɗon soono e saa'i e dow ɗii ɗoo neemaaji ɗi o neemini e dow mooɗon. Annditee ka Joomi mooɗon wi'i, "La in shakartum la azidannakum." So no yettirɗon Allah woo, min Allaahu lanɗon, ko non mi ɓeydiranta on ko mi okkori on ko. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ayyuhal muslimun, al yawm yawmu iidikum wa farahikum. Albisu ajmala thiyabikum, wanshuru farhata ala wujuhi man hawlakum, silu arhamakum wa jiranakum, wa qiru kibarakum, وارحموا صغاركم، تعاهدوا على زيارة مرضاكم، وتصدقوا على فقرائكم، واحفظوا ألسنتكم، ولا تنسوا الدعاء دوما لموتاكم، وبالمعروف والإحسان عاشروا أزواجكم، وتذكروا قول ربكم، ولا تنسوا الفضل بينكم. Kono yo julɓe tedduɓe, hannde ko ñalaande iidi mooɗon, ñalaande weltaare mooɗon. Ɓornee conci mo'on labaaɗi, saakiton ndee ɗoo weltaare e dow hoore ndii ɗoo leydi. Jokkee enɗanji mooɗon, hiwroyee kawtalɓe mooɗon, teddinee mawɓe mooɗon, yurmee sukaaɓe mooɗon, juuroyee nawnuɓe mooɗon waaliiɓe, ɓe waawaali immagol yalta tawee e ndee ɗoo weltaare. Waɗee sadakaaji jonnon waasirɓe mooɗon, reenee ɗenɗe mooɗon ɗen. Wata on yejjitu, wata en yejjitu du'anagol attiiɓe en hootude ka aakhira meɗen. Kono yo musiɓɓe tedduɓe, en toraama wuuridugol e dow sonnaaɓe meɗen ɓen e hoore ko Allaahu Lanɗo on yiɗi yarli. Allaahu Lanɗo on wi'i en, wata en yejjitu ɓural ngal Allaahu Lanɗo on waɗani en e dow ɓee ɗoo sonnaaɓe meɗen. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu. أيها الآباء، احرصوا على تربية أبنائكم وبناتكم. كونوا لهم قدوة حسنة لتروا ثمرة تربيتكم، وأكثروا لهم بالدعاء بالصلاح لتزين حياتهم وحياتكم. وأنتم أيها الأبناء، اتقوا الله في والديكم وأطيعوهم كما أمر ربكم، فالبر بالوالدين واجب عليكم، وهو سبب للتوفيق والنجاح في دنياكم وآخرتكم. وتذكروا قول ربكم: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. Kono yo baabiraaɓe tedduɓe, kono yo neeniraaɓe tedduɓe, on toraama ne'ugol ɓiɓɓe mon worɓe ɓen e ɓiɓɓe mon rewɓe ɓen needi labaandi teddundi, fii wonan non ɓe ñentinirgal labaangal teddungal, fii haa ɓe wonana on cuɗaari labaandi e oo ɗoo aduna e ka aakhira. Hebbinee du'anagol ɓiɓɓe mooɗon ɓen moƴƴere. Hebbinee du'anagol ɓiɓɓe mooɗon ɓen moƴƴere, ɗum wonanay ɓe cuɗaari teddundi ka ngurndan maɓɓe e ka aakhira maɓɓe. Ko onon yo ɓiɓɓe worɓe, ko onon yo ɓiɓɓe rewɓe, hulee Joomi mooɗon e dow ɓee ɗoo mawɓe mooɗon. Ɗoftee mawɓe mooɗon ɓen, ko ɗum Allaahu Lanɗo yamiri on. Ɗoftagol ɓee ɗoo mawɓe mooɗon hino waɗɗii on yo ɓiɓɓe. Ɗum wonay sabu ko Allaahu Lanɗo on okkiri on daɗal moolanaangal ka aduna wo e ka aakhira o. Annditee ko Allaahu Lanɗo on wi'i en kon: "ووصينا الإنسان بوالديه حسنا." Allaahu Lanɗo on wi'i, men wasiike oo ɗoo neɗɗanke e dow mawɓe makko ɓen, yo moƴƴo e maɓɓe, yo teddin ɓe. Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahil hamdu. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله معيد الجمع والأعياد وجامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا ند ولا مضاد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه وأصحابه إلى يوم الحشر والتناد، وسلم تسليما كثيرا. En yetti oo ɗoo Allaahu Lanɗo, waɗanɗo en ɗee ɗoo jumaaje e ɗee ɗoo iidiije. Oo ɗoo Allaahu mooɓoyoowo en fof e ñalaande nde sikke wo alaa e muuɗum. Kanko Allaahu Lanɗo mo lunndataako ahadi makko ndin. En torike Allah yo Allah waɗ en malaaɓe e ngal ɗon ñallal. Hiɗen seedoo alaa wo reweteeɗo e hoore goonga si wanaa kanko tun. o alaa ɗimmo few, o alaa kafidaaɗo few. En seedike annabiijo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ko nelaaɗo makko, ko jiyaaɗo makko, ko nelaaɗo makko. En torike Allahu yo Allah ɓeydu jam e kisal e teddungal e dow oɗo annabaajo, e sonna e makko ɓen fow, e sahaaba e makko ɓen fow, haa ñande ngal ɗo darangal dari. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. أيها المسلمون، اتقوا الله ربكم، واعلموا أن الأضحية سنة عليكم، وثوابها كبير عند مولاكم، فعليكم اختيار أجود الأنعام لديكم، واذكروا اسم الله عليه عند ذبحكم، واشكروا وأشركوا في الأجر أنفسكم وأهاليكم، وتذكروا قول ربكم: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Ko onon yo julɓe tedduɓe, hulee Joomi mooɗon, anndee oɗo layya ko sunna e dow mooɗon. Njoddi mum ndin no mawni moƴƴa ka Allahu subhanahu wa ta'ala. On toraama suɓagol ko labaa e dammi mooɗon, ko labaa e mummunteeji mooɗon, jantee innde Allahu Lanɗo on nde hiɗon hirsa. Yettee Allahu Lanɗo on, tawnoron anniya ngol ɗo hirsugol mooɗon oɗo layya, hoore mon e ɓeynguureeji mooɗon ɗin fof majji. Annditee ko Allahu Lanɗo on wi'i, yahataa ka Allahu Lanɗo on teewu ngun wanaa ƴiiƴan ɗan. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahil hamdu. أيها المسلمون، ويشرع ذبح الأضاحي من بعد صلاتكم وحتى غروب الشمس 13 من شهركم هذا. أحسنوا ذبح أضاحيكم، كلوا وتصدقوا منها على فقرائكم، واشكروا الله على ما آتاكم لتنالوا كامل الأجر من ربكم. Ko onon yo julɓe tedduɓe, shar'inanaama on hirsugol ɗii ɗoo layyaaji ɓaawo nde gaynuɗen ndee ɗoo julde meɗen, haa ñande 13 nduu ɗoo lewru meɗen, haa ñande 13 nduu ɗoo lewru meɗen. On toraama si ɗon hirsa, laggee laɓi kin haa ki wela ƴem. Ñaamon e muuɗum, okkoron miskinaaɓe mooɗon ɓen. Yettee Allaahu Lanɗo on e dow ɗii ɗoo neemaaji tedduɗi o neemini on. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahil hamdu. أيها المضحون، ضحوا تقبل الله أضاحيكم، تقبل الله منا منكم، وأحيوا سنة نبيكم، وتقربوا إلى الله بذبحكم، واجعلوا البسمة لا تفارقكم، وشاركوا الأفراح من حولكم، وتذكروا قول ربكم: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Ko onon yo musiɓɓe am wonɓe layyaade e ngal ɗoo ñallal teddungal, on toraama layyagol, mi torike Allaahu Lanɗo yo Allaahu jaɓan on layyaaji mooɗon ɗin. Gooto kala e men juuroyo siɓɓe muuɗum tedduɓe, wurniten oo ɗoo sunna annabiijo meɗen, ɓattoren ngol ɗoo layyagol meɗen ka Joomi meɗen, waɗen hannde ñalaande weltaare e hiwrondirgol, waɗen miskinaaɓe ɓen tawde e men e ndee ɗoo weltaare. Annditen ko Allaahu Lanɗo wi'i en, kala mawninɗo ɗii ɗoo maandeeji Allaahu subhaanahu wa ta'ala, ɗum hino jeyaa e ko hollata oo ɗoo ko huloowo Allaahu subhaanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. وهذا صلوا وسلموا على حبيبكم ونبيكم وصفيكم، فقد قال الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم تقبل من الحجاج حجهم ولا تحرمنا يا ربنا مما آتيتهم، وأعدهم إلى أهلهم سالمين بالأجر غانمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا، وارحم موتانا. اللهم آمنا في أوطاننا واحفظ ولاة أمورنا وارزقهم بطانة الصالحة التي تدلهم على الخير يا رب العالمين. اللهم أعد علينا هذا العيد أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Akhi siɗɗo an wakkilor joomi ma, heɓa ngal gandal rewira joomi ma, mi rentini ma puy. Akhi siɗɗo an wakkilor joomi ma,